Suudu dewiɓe. Ɗo ko koto anni ɗen. Ko ɓeynguure makko nden fof lutti. Ɓeynguure makko nden fof lutti. Oto wuri hewtiti o tawali ɓeynguure makko nden gooto ɓe fof ɓe laatike mo. O debbo ko mawniraawo makko hiɓɓuɗo, ɓeynguure mum muli ko ndii leydi daɓɓiti. On no wi'ee Mammadu Wuri Bari, himo sifoo sokola ko o heɓi. Ko no woniri, no marta on sept personnes feƴƴinɓe nder ton. Ɓe noddan mi ara haa wano Gomboya ɗa ɗen. Mari haa Gomboya ɗo, ɓe noddi lan, ɓe no mi soodan paykoy koy papuji, ɓen papu lan ni. Ko rewɓe an ɗiɗo e ɓiɓɓe an won ton. Ceerno Abdullahi Paate, sortoriiɗo kara han, hino anndita ko feƴƴi. Min mi tawi alaa ko mi yaltira, sinaa ko mi ɓiɗɗo an on no innde baaba walle lan. Alaa ko mi walla. Baaba mi maayay ɗo, mi accu ɗo. On saa'i noon mi noddi faaɓe, jama o walliti lan. Min e ɓeyngu an ɗimmo on, min wutti faaɓe, min noddi. Mi noddi noon kotiraaɓe am ɓen cité. Ɓay mi noddi ɓe kotiraaɓe am ɓen cité, on tuma noon ɓe ari. Ɓe walliti men noon kamɓe e kawtal ngal. Jemma on fof men ɗaanaaki haa yitere ɗaaki. Ko jooni masiwal ngal yaltini woɓɓe goo. Tawi ɓeya jasi haa ronki, ɓe yaali ɓen ɗon. Ɓe addu e masiwal ngal, ɓe yaltini ɓen ɗon ɗiɗo. E wi'e seedeeɓe, haa jooni yimɓe ɗuuɗuɓe hino heddii ka nder leydi daɓɓitiindi. Faabotooɓe hino jokki ɗaɓɓitugol.